jeddi fawi silmaji cappan e nayya kumasi to leydi Ghana. Bismillah mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji di. Abdoulaye Dikko edi silmaji nogay jokkoji hen joni en keban hen silminde kodo meden handen kanko mo we Busiriwu Diallo jonkongol hono nde fedde CG CPI to leydi Guinée mo yotere Ibrahima Timbiba ko tawa be jo'ini ton suudu sariya walloro hono yimbe be ngala bawde yalla hono ana balle yeso sariya totte hakkeji mum en tagal majum en jabboto kanko Oumar Mamadou Sow mo janganen ko winda e jeydeji di timminire na weto ngo jokkude jantore ne berde handen fawinde e margal dabaji to leydi Cameroun woni ko paadena ton e bange mbienna rewo o leydi Cameroun laamu ana walli no margol dabaji beydarto bamtade ton faade de tobbe non bismillah mon e yeftere cioftal balli cioftal balli Oumar Mamadou Sow salminama Abdoulaye Dikko en calmini hedi bi kala hande no woni hono demi final coupe du monde beedo be burali dubi nogay ko non tigi kawri didi de kala ko kikide hande de pijite yamde sappo e jeedidi filmaji capande tati Uruguay ma hucindir équipe mbo Israël yamde no gasego Italie e Corée du Sud ma pelbondir dido folbe dedo kawri jogori fodondirdi desiwal timmodi ngal nyande alat pada so yamde no gasego yoni dido folabe be kamenni ma podondir jonde tatabernde alat ha joni so yamde sappo e jeedidi fawi filmaji capande tati Abdoulaye selli e joni ka andama jati Lionel Messi to fayi konon tigi in wayne biddo Argentine naji o latimo imugol makko to Paris Saint-Germain Lionel Messi fayi ko to Amerique to on championnat noddirtede MLS to ganduda lata ballon in wieto ni kadi soccer o gorko mo dubi capandi tati e joyi habri wondi o fetiyata ko to Inter Miami ko ni woni wadde o rumtima koydol makko ruttitadi ton to FC Barcelona hayso tawi hewbi cikina ko ton o jogori ruttadi o abuta ko kadi Cristiano Ronaldo kam e Karim Benzema ton to Arabie Saoudite joni en gartando Afrique hala Tour de Cameroun bi Maroc kay woni kemdo darnde de ngol jaltolne e bollo den rogere nay beri dogama hakkunde Cribri e Douala e dawal temedere capandi jegom kilometer ko biddo Maroc biitedo Edil Era Arbawi foli alarba hanki den rogere to dogi wakkatiji nayi pawdi jam majandi tan bien capandi tati e jegom rewi e makko ko Rwanda najo e cen tuisere ko majandi didi tan bien tumbi hakkunde mabbe a jarama kodo men hande to leydi Guinée to no dental hono daraningal wallude e wallondirde e suudu sariya mawdu adnar ndu noddirtengal CPI jo'ini ton suudu sariya dun ton to Guinée e mad majum yo wallude hono yimbe torrabe na toñabe hakkeji mum en bonna e CPI baman avocat hono avocat na wallobe beedo yimbe yeso cuudi sariya kodo meden handen yo Busiriwu Diallo jonkongol hono CPI o may faano hala Ibrahima Timbiba Busiriwu Diallo andirado sénateur misalminima on jarama e nder leydi Guinée fedde monden fedde daraninde habugol kala ko hanani neddanke on joƴƴini suudu ko ɓooyani suudu ndu noddirɗon suudu sariya yewtien taw ko honɗum woni ndu suudu holko saabi yon joƴƴin ndu suudu aray ko adi kon d'abord no andirton noon leydi la Guinée ndin hade toñeji guyno wadde kam meɗen ɗo ɗum hino immi e warugol himɓe hawrugol e sonnaɓe dowloɓe e bonnana himɓe jawle maɓɓe hara ɗum kadi yowitaki e sariya aray ko ɓuri kon kadi sen tafkike seeɗa ɗi duuɓi sappo feƴƴuɗi ɗo aray manifestation ji buy waɗi ka leydi meɗen yimɓe ɓe wullitike hoore laamu ngu e nder ko ɓe wonno ko wullitagol woodi e hole ko laamu ngu golliri fii yo hejjindi faaleji mum ɗi ɓe wari woɓɓe ɓe nangi woɓɓe ɓe soki ɓe woni sabu woɓɓe dogii ɗum noon fof haray koye nder tooñe minen noon min joɗɗike men miijitike men tawi leydi wawata yaade yeeso e ɓaawo sariya si leydi yaara yeeso ko ma wiyete ko ñaawde tabita ha tooñaaɗo wo no woodi ko yaa wullitoo haray noon hiɗon anndi si yimɓe ɓen no yawde ɓe wullitoo haray woɓɓe ɓe alaa feere si ɓe yawde ɓe wullitoo ko ma ɓe ɗaɓɓa ko wiyete kon avocat joni noon si a ndaari leydi men ndi hannde ƴettugol ɗo avocat jo ɗum no yowiti e mbuuɗi buy no yowiti e jawle buy no yowiti kadi e muñal
aray si on tigi yewullitike wona ko watta bimbi jango aray ko ma on tigi heɓilo e duuɓi so ƴetti dossier 28 septembre on ɗum waɗi duuɓi 14 bila ɗum memmina kono hande alhamdulillah ñawore muɗum o waɗude aray koye tippude ɗum ɗon fof men dani men tawi yerɗe kadi toñaɓe e sayi ko Alpha Condé laami e fendo ɗon e Mamadou Doumbouya ba toujours toñe lannani ka leydi meɗen ɓeɗo kadi no foddi e wallede. Hiɗen andi noon Guinée e nder tarika ndi leydi fitinaji mawɗi waɗi, woodi yimɓe doolaɓe, woodi yimɓe waraɓe, woodi yimɓe piyaɓe, ko yimɓe homɓe walloto e nder yimɓe toñaɓe mbayɗen andi toñaɓe hino ɗuuɗi none maɓɓe. awa haray menen ɓe ko men faala wallude ko ɓeɓe ala feere toñaɓe gonga mo hino ɗuuɗi ko noon woodi toñaɓe maruɓe feere wono wasi on ƴetti wonɓe ɗaɓɓugol laamu e ɓen ɗon hino mari e jawdi ko ɓe wawa yoɓirde avocat ɓen ɗon ya wallitoɓe kono so on ƴetti joguitiɗo tabum so on ƴettiɗo mawlo paɗe heɓa appliqué muɗum ma si on ƴettiɗo ninanijo mo ala goɗɗum ɓen ɗon haɗe ala feere haray ko toñaɗo miskino Allah ko ɓen menen men woni wallude haray kala ko woni kaalisi ko yoɓete fi yawgol wullito e kaydi ko moɓete kon fof yawgol daro yeeso ñaawo ɓen haray ɗum noon ko menen yoɓanta on tigi ala kaalisi e abbere gara ko yoɓan o ala goɗɗum laamu ngun wari ɓiɗɗo makko laamu ngun bonnanimo makitium makko kon laamu ngun toñimo nangimo sokimo e yo wawi hoore sariya ma ɗum ɓe nangimo ɓe sokimo ko kaso ton hiɓe piyamo ñande be ñande ko wiyete kon torture ma ɗum hara soori ko immoto ni tum ɓe yaaɓe waɗa yiite e makitiji yimɓe ma e giseli yimɓe haray minen ko ɓen ɗon min immi wallugol ka leydi meɗen ɗo. Mi yewtinani ko fati e dolanɗe rewɓe yandeteɓe e mun ɗum hino heewi e nder leydi Guinée yewti kadi ko fati e fitinaji walla yimɓe wareteɓe gila joƴƴin ɗon ndu suudu mon ndu suudu saria woodi yimɓe ɓe yiidu ɗon e mun si hawri ko non woniri ko none tooñe honɗe ɓe ardi e wullitagol kam on ko ballal hongal ɓe ɗaɓɓi e feemum ɗum noon no ɗuuri fen ɗo ni on andi Guinée wona ko yewtirɗen ko nane Guinée ko leydi tooñe bila heɓuɗen indépendance ko min memminno fiindu suudu men jonni numéro téléphone yimɓe ɓen no nodda men tun e immorde leydi fop woni ɓe argol fiijo men walluɓe kono ko adi kon tawo mi windani ministére mi windani procureur ɓe ɓen mi windani institution ji ɗin fof fiijo ɓeɗo fof yo wallito men fiino suudu ñawon ɗum heɓira doole aray meɗen mari équipe ji jooɗiɗi wernayɓe on tigi heɗo on tigi anda ko honɗum rewi e on tigi ko tooñe newno honɗum heɓi mo ko homo tooñi mo noon menen kadi men daara men moƴƴina ko wiyeten complainte ko honno on tigi hullitorta minen meɗen andi ko dambugal hongal men yatan men konka fiyoɓe sottu mais mari kadi feere kadi fiyoɓe sottu fi honɗum si ɓe sottani Guinée meɗen eɓɓi kadi yawgol Abuja meɗen mari programme e nder ndu suudu ɗo min yiidoya e cour de justice de la CEDEAO ɓaarɗi ɗon andi nun ɗon kadi suudu haray ko dambugal ɗo ko kala citoyen de Afrique de l'Ouest wawano hettude gonga mum on kadi muɗum no wawi yawgo wullito. Boussiriou Diallo mi yettima sanne a jarama. Jarama. yettama sanne Boussiriou Diallo joom konngol ngal dental CG e CPI toon to leydi Guinée. Ko winda e jayndeji. ko winda e jeyndeji ɗi Oumar Mamadou Ly Mamadou Sow amalama ne battuɗa ha feewi a salminama e ɗimmol a salminama Abdoulaye hoɗum woni ko winda e jeyndeji hannden ko noon e o subakde hannde Abdoulaye jeyndeji kewɗi ina ɓuuri artude e alhaali omo ganduɗa ko Félicien Kabouga mbo suudu ñawirde windere wi o wawata ñawede sabu rafi cellal hoɗum jeynde African News wi e alhaali Félicien e Kabouga hannden ko noon ende hol en tan wonde suudu ñawirde windere yankoru CPI walla mbiyen suudu ñawirde ndu fedde ngotago windere oni wondoto la leydi Pays-Bas soɗimo juuɗe mum ha laaɓi e yoɓɓindi ñawore o gorkajo ɓiɗɗo Rwanda tumaɗo wonde ina jiya e wargoji batnoɗi toon faade leñol Tutsi en ɗum koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi wonno ombo rewra hen noon darde makko sikkitande e wallitogol to batte kalifi fewde e utu en ɓe tawi kadi o ɗaɓɓaniɓe kaɓorɗe caabiɗe eɗen gandi ko jasani temedde 8 ujunere bani adama pittali mumen keddi e o musiba mo woto hono muɗum fillito kono ko cifaɗe tarika ɗum wanno koto Rwanda
e kanko Félicien hanno wonde hono batndiɗo e ñawede e ola halli ko noon wi'en jayndillo monde afrique hollude wonde sababu wasdemo ñawede ko rafi hakkille mbo ñawdoɓe na mbiyen doctoreɓe ceedi ombo wondi hen kanko Félicien Kabouga e te amnotako ombo ina wayne ñaawe e kanɗon gonka gila ñande jeetati lewru tataɓuru e ndeɗo hitande loskoji kelɗuɗi mbaɗama e cellal o gorko nayejo jarowo hande e duuɓi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi yurni to holli tan cellal makko ngal newnani ombo darne e yeeso ñawoɓe winderiyanko ndu Rwanda lollirndu national pour le Rwanda yiɗirno ni joni noon Oumar e kanko Félicien Kabouga mo meeɗal jaɓude ɗeɗo tuume pawaɗe dow makko jande Africa News nde ina siftini en ɗum guila ñawore nde to yeeso TPIR ha to CPI oɗo gorko meeɗani tan meeɗi tan mbiyen ko yeddude ɗiɗo tumeji ha hande e ñawoɓe ɓe pelliti yowde ndeɗo ñawori gam yurnitade cellal makko haqqille ngal ɓe puɗɗino ina wayno jogade sikkeji siftinde kadi ko e hitande ujunere ɗiɗi e nogas o jagga to France nokku mo woɗɗani Paris caggal nde o suuɗi duuɓi nogas e joyi omo yile gila musiba Rwanda o waɗi e wayno yimɓe capanɗe jeegom e ɗiɗo ñawama hen e yeeso ñawirdu ndu Rwanda hono o TPIR woɓɓe ko wayno Augustin e Bizimana goto e fewjuɓi o musiba faade tutsi en kam e proteste Piranha ɓeɗo kay ko gollannoɓe e bataillon konu renanoɓe galle lamoɗo Rwanda ɓeɗo kam maayi ɓe kesani huccidirde e ñawowo Fulgence Kayishema goto e nayo doɓɓe gila nden wonɓe e yilede kañumni naggam eɗen gandi e lewru joyi ɓuuru faltinuɗo ndu ɗum koto Afrique du Sud wanno a jarama Oumar Mamadou Sow on tottama konngol Fatoumata Sisawane e alkamisa ñande jeetati jeegaɓuru en yewta fi coftal ɓalli e nder Sénégal ko faati e ngal pellital dartingol kala folotiro fukko koyngal e nder leydi din ha yeeso ɗum ko sabu o alhaali fewndiɗo e nder Sénégal wonno ñaawiɗo ngal pellital gollirgal halfinagal fukko koyngal Sénégal ko faati e dartingol folotire ɗen nelde lamijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka tongode WhatsApp wunde Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtaɗe e kabaruji meɗen alkamisare hannden jetti lewru jeego ɓordo e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati gonno ɗo o leydi Sénégal timmoɗo yontere ƴaɓɓine nde e majireji gaɗɗi ɗi ko ɓuuri yimɓe temedde jeeyon nagga nono woni no wiya police e leydi ndi e ɓenɗon sukaɓe ɓe killifaka ɗum woni ɓe kiɓɓinali duuɓi sappo e jetti capanɗe jeegom ana tawa hen hannden sara ɓenɗon sukaɓe ana gondi e wembere nde ɗum saabi soɓe gaɗi noddande fewde e horejo leydi ndi Macky Sall walla no wawi fof yalla ɓiɓɓe mabɓe ɓe ana joppite to leydi Nigéria toon hankasen kono leydi ndi yaadiri boofi faɗɗude bomboje e dow civil en e ley lewru goo ɓordu e hitande nde ɗum waɗi e leydi walla Nasarawa ko saabi mayde e yimɓe capanɗe e wi hono tefore nde Human Rights Watch waɗi to leydi Cameroun ko foti hono jonte ɗiɗi sawroɓe e ley cuuɗi cawriɗi laamu ana e yoppere golle eɓe noddi gollidiɓe mabɓe ujunaji noga e jeɗɗon totte hakke mum en jantore men nayi ɓerde hannden e margol dabaji to leydi Cameroun woni ko paaɗen toon to Cameroun o waylari no mbiyen rewo ɗum woni saha leydi ndi caggal demal hotollo margol dabaji woni e gollal ɗiɗoɓal ngal ɓiɓɓe gure ɗe ɓuuri faggade muɗum yidde ɓeydude nafoore margol dabaji ɗum saabi so laama leydi ndi e dawri ko heewi e balligu gollidiɓe muɗum fa walla ɓamtare ngal gollal jantore nde Esther Sempa Black Samedi to Garoua waɗani en Issa Adamu ɗum cuklani na'i muɗum gantete Montbéliard fajirare hande ɗum asli na'i gaɗɗaɗi dagam lesdi France ngam ɓe fonda gantagon di ha woyla lesdi Cameroun o goto nder keɓuɓe wallinde taskara jaygal ngal ganto e kosam ha lesdi nde min laari bote nayi ɗo ɗi tati jonta kosammaji ɗi tati man ɗo ɗon journée on yake feere min ɗon keɓa litre 50 ɗi tati bo ɓe ñiɓi boɗɗum ɓe waɗani min forage ɓe robinet ɓe chateau wala dillugo dayɗum min wala saɗirma waɗi be avion ma min laari jippi ɓe wurtini ha aéroport ɗo min yehi min hoosi baalu gere to irin kalte banni kam ha norɗo kam gaynako mborojo pullo ladde kam min on mi permis
nayi man dillata ɗon nder kowagol ɓe taari ɓe ngaɗi hangar ɓe mahi ɗiɗon nder suuɗi to wurtini yaha yara ndiyam tan ñaama ñamdu bo ɗon ha nder babal maji man wala dilla duroya a nayi ma wonnani goɗɗo ngesa a nayi ma ɓe wujji a nayi ma ɓe mbari ha ladde pat wala gantago ɗum caɓɓawal gotal nder caɓɓaje faaguɗo jiwal woylari e ha lesdi Cameroun fuu hande kese ɗon tiiɗine ha gantoɓe andaɓe gantoɓe kawtuɓe ha muɗum ɗon keɓa wallinde ha ko larani kutinirde e lekki jamu dabbaje ha suklanago ɗum. Hammadou arjiɗo mo kawtal duroɓe min ɗon wurna nayi ka juri ake feere ɓeɗo wadda nayi je gordi ɓeɗo wadda debbi bo nayi feere kama rimino haɗo on jotta ɓe kuje ñamdu man ɓe ko ɗume man pat ɗon ha nder magasin ɓe waɗi ñamin chateau ndiyam ɓe waɗi ñamin magasin je sigugo ñamdu ɓe waɗi bon ɓe babal je ñamdu nayi pat ɗo waɗi timmi ɓe jooɗi bo banni man nayi man bo ɗo wona ha ɗo min ɗon mari nayi 60 ñamdu miɗo mélange tourteau bi'e min ɗo hokka amma babatal ɗo en maɓɓe ɗo wara kanko on warata tufa bon lekki en ka pat ɗo wona ha to wari min on ɗo jillanamo en holla ɗo je ɗo nagge ɗo mari probléme ni en tufa. Ha ko larani jammu dabbaje e feftago maje jagolngal cuklaningal ganto e dabbaje ɗon tiiɗani kugal ngal nde taskara ɓiyeteka podel andira ɗum ɗow inte taskara jaygal ganto ha woylari lesdi Cameroun. Yakuba Blama gonijo cuklaniɗo kugal ganto e jaygal faaguɗo un projet qui souhaite améliorer ɗum taskara ka wallinde e jaygal jahargal kuuɗe ganto ha lesdi Cameroun e bo kugal ngal ɗo suklani ɓurna fu ko larani gantago gaduji gantago na'i gantago dabbaje ɗe kosam gantago baali e non bo dabba hon goɗkon pamaron nder taskara ka min don cuklani fahin wadgo dabareji ɗi ittugo nyawu e faddago nyawuji ɗi ha dabbaji ganteteɗi e non bo kugal man ɗon huɓidino kuje ɗuɗɗe e ngal ɗo tawe ha wakkatiyel gongel ha lamorde lesdi Cameroun e diyo luttuɗe fuu ou par unité d'espace. Kenagol kesol ngol gantoɓe ha woylari lesdi Cameroun wurtini gantoɓe e filoɓe esɓe armel ɗum goto nder ɓen man o waɗi walde wotnde marande gertoɗe 3,000. Nous avons 3000 poules pondeuses. On a mis en place système d'alimentaire. Min don mari gertoɗe gaɗande 3,000 ha walde amin e bo min don mari keleje gaɗande limgal 42 kugal ngal ɗo ware e bila muskilaji ko ngam ɗuɗɓe ɗon no mbi'a ganto waɗatako ha woylari lesdi Cameroun ɗum ɗon waɗe e bo min godi lumo ma pindiwo ngo min jata min pila ha ton étant donné que dans la zone il n'y a pas assez de level. Diwal woylari lesdi Cameroun ɗon marsori gantago ha ɓandugo faaguɗo muɗum suklanago estitinego e sanjugo yakkere ganto be kosam ha je'a woyla lesdi Cameroun ɗon taɓɓiti ha naftirago nder ɗuuɓi garoji. Garwa, Esther Senta Black Samedi, RFI. Fulbe entinen jogite pula kumen semtende wani pulo chucha wani pulo sakirabe onnani. Fulbe entinen jogite pula kumen semtende wani pulo chucha wani pulo sakirabe onnani. Fulbe hirnage Afrika wani mama pulo fu malisa du salmini on ay asli mama meden daga lesdi masina fulbe masina on jarama ay fulbe mallinko be fulbe Senegal mabe baba sadu salmini on ay fulbe guineanko embe fulbe Burkina baba sadu salmini non jaati Baba Sadou salmini fulɓe ɓe kala hen ɗo ɓe tawa minen du hono noon RFI fulfulde du salmini heeɗiɓe ɗum ɓe kala hen ɗo tawa ngol jumol fawi nde ɗo jantore nde kanko Esther Sympa Black Samedi waɗani en ko fawi e margol dabaji. Salou Diaw Dia
hande kam en miila a waynama de a ɗawtama ha dammugal to aywa a jarama golle ɗe peewi enen ɗe silma capan tati e kabaruji goɗɗi Giten dabiyaji men, biya gawri mama meɗen.